Ñande moobaare, 19 jolal, 2024. Caggal jibneede Annabi Iisaa mo jam e kisi ngoni e mum o, ina hawre talaata, 16 hoddayru, 1446 fergo, ñalnde malaande e men. Kettoɗen Lawgure Fulfulde TV. Pulaar e pulareeje. Pulaar wi', yo sammeere tawtu rooɓaalde, rooɓaalde tawta jaawre, daarogal yontaaɓe si. Aan kam, holko ngal pulareewal maa ndi? Arɗo Jah, ngal pulareewal yiɗi wiyde tan ko sammeere ko teelal yo nde abboy roɓaalde sabu ko dental cammeeje. Ko noon ne roɓaalde yo rentoy e jaawre sabu ko kayre woni dental doɓaale. Sen paccirii ɗum tan, mbiyen neɗɗo teelɗuɗo yo tawtoy dentel no fotiri fof. Kono kadi ndenton men yo kon tawtoy dental. Dental kaaleteengal ngal noon ko dental ɓerɗe kono wonaa dental terɗe. Ndenten, ndentinen doole men, hakkillaaji men e ɓerɗe men mbele eɗen koonoo. Aan ne Arɗo Jah, Fulɓe ene mbiya koddigal ɓerɗe ɓuri koddigal pooye. Ngal ne ko haalata? Daarogal yontaaɓe si, ngal pulareewal maa ndi tan, ko so tawii en koddat, galleeji men kuccondira, pooye men ina cooynondira, kono en mballondirtaa, en nafondirtaa, en njokkondirtaa ngam gooto e men fof joganii goɗɗo o ko ɓernde jeeyoowo ƴulɓe, joganii lekki. Haaniino en koddaani, kono en koddaani ɗo gootel. En njiyondirtaa, kono ɓerɗe men koddi, ngondi. Mi yiɗaa dañde e jam ka dañaani. Mi yiɗaa ndañaa e sunu men ndenndaani. Ngaal koddigal ɓuri koddigal pooye, hono no Fulɓe mbiyata ni, woɗɗude giɗo haɗataa ɗum eereede. Koye sawtawol Arɗo Jah mo Winnde Ñiibi e daarorgal yontaaɓe si mo Ñaabina Tule Oole. Lawgure Fulfulde TV wi'en, alaa leñol ɓurngol leñol gonngol, alaa ɗemngal ɓurngal ɗemngal. Woodi tan ko leñol, ɗemngal ngal sagataaɓe mum ndarii, cirŋinii ngam ɓamtaare mumen. Yo jam ñallu.